titi yeroso so tawi oɗon bela oɗon belti e gorko jol yongo yota sarallay sajjade gorko jol pattam lamo so tawi wonde a sellani sa heɗimoma a sellat sa yeɓimo a sellat so tawi aɗa wonde susuji so tawi a yeɓimo a sellat ne tawnomo andi ko waɗata ko mo wawi ko waɗata ko mo humpiti ko waɗata ko te so waɗi yuɓɓat yumtu tapite jaɗɗo laato mboɗiɗi moƴƴinomo kelleti diwo makko hakkude makko e big baba ko ɗum woni ko rendo ngo fatanno Allah rokki en ɗum hikka woni andu haajuma sa andani haajuma jaha ko wona haajuma piyeɗa ɓurgal duuɓi ma wadde noon woni kala yo andu ko woni haaju mum big baba ene andi ko woni haaju mum wiyata ne andi ko woni haaju mum ko haajuji ɗi kawri punagol ngo weltori ɗum tagui wonde big baba wi wonde yaro alay saago so tawi mboɗo organise la case a peccat ma yo gara garda e musidɓe ma ɗum waɗi noon Titonde TV e Full TV ari ɗo henna hande e nder nokku mon gam yidde tigui rigui hollirde yidde mon e pulago mboɗo yiiɗi so tawi oɗon jiiɗi ɓe gara mbullo taw moñinoɓe kala so toɗo mboɗa ɗum noon sikki ala mon ami mon frère l'homme qui a marqué son empreinte hay goto tama présenté hande renno ngo Sénégal ne anduma Mauritanie ne anduma fulfulde nde ne anduma ne tawno jiye kam ko ɗo kenmi tinno yeƴemi muɗomi takki sare ma yaron e ɓerde peccowo o noon ko geno noon fecci ka moƴƴo ka karaysira te kadi sa jaggi micro rendo ngo kada ne weltone tawno aɗa andi ko kalata ene kaldata eɗo kaɗata ne haalide ni yalla non bediraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi ɓe renaɓe gurdam joni joni mbaɗat en noddata on mo ganduɗa ɗo kañum woni Mamadou Lamine e wondude yero ɓe mbaɗan en chose joni joni inchallah garten hen so Allah laɓɗo jaaɓi c'est parti big baba nani ɗo machallah ɓeɗe hulɓele fay inchallah ma fat faya ko ɗon faya big baba nani ɗo machallah mami hulmami fay inchallah mo wat faya ko ɗon faya DJ Jules sa pari golle ko yab DJ Lai ndeken big baba accompagné de Yaro Nandité et de DJ Dou from Galsen Mayara Kerol Yes sir. Assalamu alaikum buga. Est-ce que don do? Non ngona do. Avec do. Jabiri gay. Non minanani on de. Anani de. Non minanani. Anani gay. Jabiri gay. Ushede mi futti na de se. Kokka wona kunu ma mi yandid. Ayami woni mi yaani kunu kaaji mabɓe dille kunu c'est ça ko ɗum kay aywa est-ce que vous êtes so oui est-ce que vous êtes bien chaud a yiɗo siwo est-ce que a yiɗo siwo non ɗo ko yimɓe gon ɗo mbiya est ce que mbiya mbaɗa comme concert aji tukkoɓe mbaɗat ni way so oui est ce que vous êtes bien chaud après kam mbaɗa wo pourquoi est-ce que vous êtes bien panuji wona siwo pour batten ndiyam o chaud les chaudeurs anda les chaudeurs on parie est-ce que vous êtes ça coûte chaud mino yede so wiya kam ko woni ça chaud am ka ko kam ko woni so wona min ano kam be ko woy on attend de mettre pour Youssou de Rabadou mais est-ce que vous êtes chaud Maïtek Fabiam et Youssou c'est chaud merci beaucoup après il faut me après est-ce que vous êtes chaud ah oui êtes chaud ça vient de dans votre rôle dami wona be classe ak yalla mama batakle horma
zirib hakkilane haala rewɗo lawol tan sa woni ɗo ara ɓeyda hen guitilak en ɗangam mi kasiguel mamma aɗa ni on ɗo ha tan so waɗen so wona mbatta ko so ew toon holko addi hen ara haala guisilak naka holko addi hen guisilak o alama cheyina maliki sili neni yimɓe galle mon maliki sili min yimɓe galle mon cikkuɗaɗen wona ko bokke gonɗen ko wuuro ma ara yeewa ɗo wattu hakkille hoorema wattu hakkille hoorema mais décoré jam min dammoɗo honma wewe yar jamnide nden mi anda on jinggi kono miirema tan gileten ha joni o wiyani bim yaw anani ko min o wiyata o haadani ma o wi yomi dammo honma joni ar feere wona ka gorko ar feere caggal jonti hoɗum ar jen jonti kay les gom aɗa ñakke faydade o yaara viren eɓe continue soma saɗa wiya so ɗum ɓuri ware e les tuppere ew jon poɗal waɗɗum probléme an waɗi ɗum probléme min waɗi ɗum probléme wiyama an waɗi ɗum probléme wonko mbanmi donc ɗum woni haala maɗa mbaɗa poppoje kay an woni poppoje mbaɗa poppoje taw babram yimɓram nen hen ar kay an ñakki fayde pourquoi ñakkuɗa feraɗo wiyaɗum babram poppoje ganduɗa min ɓurma hanguede est ce que vous êtes chaud ar sende walla sende wona show sa waɗino ɓe mbi taw yes kapagoto wiide yes aujourd'hui est ce que vous êtes ar gauche anda ka jiiɗo ɗo monda hon so dimmitimi wara mamma hoɗum so dimmitimi wara mamma hoɗum kolko kaɗa joni so dimmitimi wara mamma pourquoi he violence war sesta an o jogui violence verbalisation wiyaɓe pourquoi aɗa he violence ko mbima holko mbiɗa ko joni wi est ce que vous êtes wino waɗa probléme somi hongimama ɗo ene wara yimɓe mbiyatmi addimama ha bogge mi fimama haala cewtidarte jewne kam kañum manggat pawnen kam ɗum ɗo henne somi yi komi famani mi heeɓa hoore mamma jewne ko kañum tan tan wona ko wiya sawru moƴƴude tan tawrano kam an wona joni wi est ce que vous êtes a wona rappeur sohlani kar waɗni hen a wona rappeur wona an wi saɗa haɗa yimɓo tetta préparation mbiya comme no yusnuru waɗata ni aɗa mi wiyanima noon de mi wiyanma yawa a wona rappeur ni wona ko rappeur ni mbaɗatni a wona rappeur wi tan est ce que mi waɓe show gas nden watta lamɗam nden waɗnodirɗa so tumminoyoma o ha ko toni joni sa wi show min ko mbiyam mino tokkni wonna min wonta wondude ma tokkni wontama de wona groupe wima ya wi show ya wi est ce que vous êtes mi wi show wona an wi ya wi est ce que vous êtes show an wiya so wima ya wi est ce que vous êtes est ce que nous êtes est ce que eywa addu goɗɗo vous aywa c'est chaud tokkni min wonta wondudema groupe an ko ni woni a wawi est ce que vous êtes chaud mi haali ɗum joni holko jiɗɗa joni an mo gonɗa groupe ma yaltinma e groupe mabɓe a wona hay dara wawa bon assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe yeɓoɓe ene Full TV on calminama gongol caggal konngol wonti gongol e lawol gongol onon kala on jagadama moƴƴere e continue wadde partagé e wadde abonné e wadde like ɗum noon ko hunde nde gandanɗa hoorema hande ko hunde yiɗade e nder rendo ngo ne tawno fulɓe ne kewi wiide ko dental poli jeeyi yiɗango te kala ko yiyana ko hulantake ne tawno doole Full TV ko onon ɗum noon sikki ala ha joni eɗen continue ɗum noon yaadude ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni nalankoɓe mogiyankoɓe leñol ngol hande sen beelama mbiyen wonde ko ɓurɓe tengtude e nder leñol ngol wononi Big Baba e wonde on mo gandanɗa hoorema kañum woni Yero Sow eɗen goni ɗo henno noon e wuuro Big Baba en woni Bogué ɗum
ɗum noon hande ko bogge bismi hunde nde waɗi ala daw men e haadirta ni hen jaɓɓugal ngal yuɓɓi yumti kono kadi aussi programme o rendo ngo notitima holliri wonde mago men yimɓeɓe ne beltoro ɗum kala e saaha ɗum noon kala ko neɗɗo wawi jaggude yo wat hen fulla waɗa hen fayida ene haasi joomum heeɓa hen ko yiɗi ko ne tawno hay sinno so tawi wonde ko guyka mbaɗata so woni fulla e fayida tan wasata aussi gujja ko gandanɗa hoorema wonko wawi fewnandema kono noon eɗen gandi kala ko neɗɗo ene waɗa yataw ko hunde moƴƴere kala nde neɗɗo ene waɗa yataw ko hunde findinore tindinore hirjinode jettinode wadde noon Big Baba e yero eɗen gandi koɓe mbaɗata ko hunde nde gandanɗa hoorema hande ene wuura e nder société he kono noon kadi ene wondi e humour ene wondi tigui rigui ha joni e findino ɗum noon eɗen gandi wona hunde wemde nde haaldirta ni henna noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe eɗen jaaha ƴeewen programme o kadi wasata ƴetten ha joni yoga e yimɓe gam ƴewde exactement holko addiɓe kono kadi ƴewde aussi hol belamma moɓe jogui tigui rigui oɗo programme pattam lamijo ene wayno rendo ngo notitima nde haaldirta ni henna ɗo e nder Bogge cameraman rewam joni joni ƴeewen ko woni nder ko Job VIP holko saabi hande garagal ma ɗo e programme saabi hande garagal am ko Ousmane Ba waɗe ɗum pare noddude amen yomin gar min soccen ɗum e jammo kadi ko wona ɗum ko Mampatigué c'est notre frère so noddi amen c'est forcé min noto kadi komin Boggenaɓe e wondude mum a meeɗi wadde assisté spectacle baɗo hono ni taw ko moguiyankoɓe tigui rigui joni garata pour wadde presté rendo ngo aussi en waɗa ɗum consommé ne haaldirta ni mi waɗi participé moguiyankoɓe taw ko kirɗeli mumen mbeɗa ara hen no fewi mbeɗa noto hen machallah ande le koye marrainaji e jeeɗa holno ɗum wayema sukaɓe nokku kañumen fof ndenda pour yidde teddinirdema jamma machallah ko weltare tan haɗen wawi haade ɗum tan mimi jilto d' accord hakkude Yero e Big Baba holno ɗum wayema sonande ene weeli holko ɓuuri weldema e théâtre uji mabɓe jide jaleɗe foof inchallah ça fait beaucoup de plaisir parce que koko jeeymi garmi saabu ko mawnam programme ɗum ha ɗum waɗi noon welat kam garagal am ɗo daf may neex hakkude Yero e Big Baba holno ɗum wayema ambiance o déjà tan ne weeli e hakkude pulago kadi e nder fulɓe kadi déjà neehna badde daraduci faydal ko saabi koyɗe ma hande ɗo e oɗo programme waɗi kam arde tan ko mbeɗe welti mbeɗe yiiɗi ardere ustude stress mo bare sah Serre lente meilleur sap l'ennemi est toujours serré. Salam alaikum Baba. L'opposition de la Gourma, il va falloir nous savoir vérifier dans le sap. Gida. Mbada machallah. Arsid. Comment est Abra Dori c'est Abra. Abra Dori. Ada Dori Abra. Darto kala sahal wana khudupinata. Mana nan mahal. Atu baj ma jot chodan. Ane ngembe ma hot chodan. Ona dum nam dum tu ma hot chodan. Ane ngembe ma hot chodan. Anga ona tu juda manda jancha mandita. Assalamu alaikum min ko bindel ma hot tapasam. Tu ma hot chodan. Taw bindel ma nan ara ni min ko bamma. Ko fur wonde bamma. Kucira tubam jawa tubam ba biya min tubam ba hot chodan. Allah asik babam gonda kuna man waratma. Min sinik bingelam gonda Allah sidi mi tubbet. To denda di tuba be ko dum nam dum an wofu bonde ne Bogge fof no fotiri e mbi amon ɗo cukalel ɓurguel bonɗen en ka dayre wona cukalel ga en ka cukala bama nehani nehma ko rewdi wiyama artema babe dammat hool wadde ala dammat hoolam min yo dammat hoolma dende wadde damba hool bamma wadde o damma hool bamma e sa tammi hoolam tan ko a tammi hool bamma fo baba anden bawol anden tan wallahi min mi andane haydarde min ko babira ɓeɗande babe min mi andane haydara e abdu gam to buso wona ay way holdo metti to gam jawa men nen hakkude walla mo hanam baba nen metti to gam mo tay ana ma bonne ona an ona ona ka bonne ha tam darga watato baba papa baba
dan jijang atau nakatan ay dara ya dan do pakalatan do de fikam do fit ato la jaxasato ñen den ga dama ko wala mo ko boni pourquoi on fi bi ngara tan bi mom tan tanu kam pamma dum do pamma ko jebo wala mama ko jebo ande mi naka galle mama sura jen wala yati do yati mi tamata ma nder galle ma wona violation de la domicile bi yati do sura madam an kadal on mi anda ka américain mi anda ka américain won an holno mbayrano kelaw e yesa moni sa wi tam kelaw muy wara mama buru fay gon mar weli wi tam kelaw jewa kelaw kaje puju foja ngabo heede hange ni manon reftu hen foja ngabo heede hange ko mawda an pourquoi ara fi on yo Mamadou Lamine holko wanma ara fi mo wala Mamadou Lamine bingelam dende mande sa wi kam dende mi wara mama ko dende an ko dende jogina men da ko para neddi so timmani tan oɗon profiter makko aɗa andi wono so taw timmino mi mami hakkille makko fof ardi wona an fiyatamo kanko no manduno mino boɗo way wonde bammakko anani mboɗo wawi wonde bammakko holko tonere onon gaccirano mbaɗen ni e sukaɓe moɗon ɓe ayi mi anda ko no mbaɗa no labba sose ni mi anda ka salseri o mi anda ka balseri o abouro aɗa dorwi seeɗa abouro sa wi kam aɗa dorwi seeɗa mi wonma ko boni abouro parɗo abouro mbiɗa ko wis mbaɗɗa e hoorema he mi andita sa wi kam noon mo wonma ko boni min yima tan wi tam noon jeewa kaci puuji wi tam kaci puuji min yima kaci puuji wi puuji kaci jeewa min eɓe mbi min ka min ka il m'a tiré ayidi jungam balle kam yo Allah kara min foti wayde ayidi jungam Muhem yo venez il me tiré way wala kara biya a wari kam tima tiye biya a babu tiye ɗum ɗo gadi ɗum waɗi memde leydi aballami ɗo kam jungo aɗa wallami aballami ɗo kam jungo ɗo kam jungo babe jawa ɗum ɗo sen ɗum mimi ɗo sa waɗe kiran mi waɗa bamma min ɓurawi maya ko jungam ngo koko heeɗi ara odeur o d'accord change koko change an o change ɗum de odeur o koko change waɗiyam mi ummo mima an ka piyat hakkude walla baba o susa ɗum baba vitesse suji maji fof ɗo e wallama ay wallude mi ummo an gando fiyatma aɗa wawi wallude mi ummo wallah ko wiya ka makko gonga yimɓe ɗo aɗa waɗi yimɓe ɓeɗma taw ko cewgel kornamo di hay gor respectade à cause de ma ano nade tinnat ɓandu makko tinnu ɓandu ma a yalti a toñi waji o min jaaɓe o heeli jungam ngo ara wiyami lamma din yanima noon deg yimɓe wuuro o wiyat noon deg wallahi mbiyat kam bambak songari kornamo di wallahi min sino mbeɗa wawno wallahi mi wiyam wonma business mi fof hay soko 10 000 somi dañi moftan ma wiyam wossuma ana wona babiraɗo wallah allah hak arde min foti wasade ma an barsa kam pour ko ñamde kam ñamde yeretame a urnade tuuba ar ndar baba no luuɓi eyi min a nelta kam ar suswide a nelta kam mino an somine gonen nelmani kam waɗi ni en batta ko wallahi no jibinama dem maya wallah allah hak sino wayi joni ana dañta ɓinguel arsare Mamadou sinno ko sagam ko min warannoma mbaɗa kam on ɗum sinno ko sagam ko min warannoma a nefani a nefani ko mbaɗma wono ñofannere kam sinno min mayino a nelta kam ko dowoyni walles
sa mimi kam mi wara nene ma memam tan so taw wara nene ma memam tan so mi fiani ma betam war ma massage wara mem mi on aras deuxième fois matina woni ko bidom nene ko yo mun tan 2 jours ke dar tamay en musdare wal set or way Ada selli lay merendo gade fadam sey la mi coupe gade yo fadam mam no dis ça va agar anduma an kam batula yaru go wara wala ñata ko fayde ya yi podde yumma biya dum gel kabade nena ana bura podde ne ko way don lodi desnal ni ne do riyam ko bonne de say kam ko bonne wi ma ka bonne est ce wi ma hut la ilaha illallah awawi kam ka podde nena tan de men andi ka podde nena wan ngan dir hen épisode arwa no ma biya kam ko podde nena mi do go mi do ni bandam fu nana moje sabu ko jogor mi watte mo aya ka bondo net ade ha wi ma hut est ce wi ma hut ada ko jinni nena ko ya sikko no mi de jinni ko ya sikko no mi ko nan ma way legal ay an mi hadra ay mani ka gutnu kam tan ay dar wi yani ma ay dan ko jimmi ada ko jimmi ya hokam seeda mi yahabi to ya bama o pado no jamal mi halanu baba sa yetti mo dar ma de mo rippe mu ya jodo na baba wala wi no baba pour ma hange do ka paru mer andu ka kapta ko hendu ko baba ma bar ko nesh zosta mi mo mer fi jay mara wi kam ni go mu la ma ya baba ya baba me ya baba ko war ma jam ko ga ko dum mom serma am ya baba som likitama ngana kena mi wari mo baba mo pour ma hange mo ya baba no tageno yim fonjo hondu wona bandi ak kanyum wari no ande tan mi waram ngul la ko ngul ya wol hamman lami tikura ko sawru ma ko heli hamman lami tikura sawru ma ko heli mi man baba oddu ngulwa kala mo kawruda wana hawre jaara tonya ma hanjal bimi aboy mi jaami no mako min kadi haw heli junga joni mi parade ada hawre mayrem kadi ala tonyo madam nam yimbe so mi mu raw yi kam form bat halani go raw don kam so yan kam don tigi tangna ka pusa dam mina mo mi ada tigi wal mo tigi ta assalamu alaikum alaikum salam mayram nim babu yaro awi ada ko jimmi wala bamba suku koy ne na kam biyo o mo way kan radio sañoni o mo sigrane no pamni do birti mala fo go heddi o rewi mo radio kanyo radio mbaba ni gora kala no jogi ella so wi mama kan nam police mende wala ko kala la lela diwta bium sora lele bi ha tan ko aduma mi ko birti do mada hala telephone o mo wiyami he gele he sukam he nangam he ko wa fam ko woni bondi fo haali kam o mo jogi droit wi dem non or ko wi ala wasa baba ay hade wadto wanda woppe mbirtu mom dayen mi mom mi mom faydu mom afami faydu mom ko geram ko yo wi am tan wala kaju la ilaha après ara ko wi kam sum sokhri mi war ton jam mi bernande jogi dum do mom ay non ala ko kala ma babi an ko sikrana wawna biyo jappe dum non goppe wala mara jew non mayram o yimo do fotini adi yidi viol dem o viol o yimo do fotini tan anani a haari hanama jok an deke no ko biyo woni ko fof ko an janginta dum ada way don dan no filier téléphone baba dama ta xono ayo muy kam filier téléphone kamol lami hunde kala ko andal ko woni min siti ko jibin ma ko so mi wano wadde mo virgule dutana halaka mi wadde virgule alla ne seedi mi wadde virgule wallahi kam so sinno ko sagam ni ko gertogal wonata nene ma ni hubiye jole ne hakku da bana bare
de dabram mamira mure sarwano dabrugut kam jaaj dabram mamira mure suma amade de wallah mbara suma tan babude adi wadi fiyede de wallah am debi angam de fiyede sen babam tidno e fana na tidan hakkunam Allah sa fi kam tan min wena wallahi sa mi e joni zenu asil debu sakara wala no yo may mo hoy wadan kon bamma iwi don go fo yo bammo goddo yimbe der kallo ga ko alde kallo ga ko a rewat e konkolam ko bimami ko a wadani dum hande mi fiima haabina wa dispensaire ba wallahi mi safu gam takko mi wala hakkunde ma Allah ko wede ma fo hande ko dum hay sere meta hay sere meta o même fi jeex nder suudu wobbe mi ma so bloqué wa wa de bloqué wallani so mi ma so bloqué wa de bloqué so mi wadi force ani mi suwa wadde force wat force ma so mi wadi force mi gagnata de ay asanda baba hakkunde ma Allah so crise do so mbukki ma da maya ada sus so mbukki ma tine wala mukra ma ande kat ko ma dum baba pap sentiram nan der suudu arje hen suudu baba pap mi ma so bloqué wa de bloqué kam ci wala je hen der suudu ya mi hani ma de mimi rewam der suudu ma ya jon ara pour hala ka fof kasata jon badan durun dus sukudi badan kala madina ko fono bangu mo gando pecce minama ba wurtude wallahi hak sa witi kam durun dus joni ko do biyen ma yeso yimbe be ara wi no nawde mo der mi wiani ma durun dus bi ma baden do go fo def bangu mak ko bu juma hamna nabi abulaki kam mo bu juma aho fi kam hamna nabi baba yes aho fi bama ya katina aho fi bama ya katina sabi ak dabro kan wa ndabu atade baba o pe dar ay wat dabro dar tan da wop ma dar da wallahi kan ne ngop da kam mi gañim kan ne ngop da kam fama mai ba horwi no mel jumma ramim jajan horwi no mel jumma manara andi o jojan o ya o de dulu ko matan ko ma ses ndabro kan de ja e debro kam som debro ki ma blo ko horma debro kam baram debro ko ma debro kam manara andi sera debro kam jun wallahi nati wonde bamma den nani galle jun ay do ne fadam nata warnan kala ya la so nata yo moy moy sa deg du ma jibin ka ron jibin bi aram ar to kam to ber mo wadi mi ko mi ya dana galle o joni jettu galle o min bodo yidi wuurde ha boye sere jettu galle o joni jettu galle o non mi arɗo e tawtorede rendo he wona komi évitaɓe no musidɗaɓe mam paati guila o haalani amen emin gonde weltare waɗo ko anda Allah hoddiri min gari min kawri hen emin belti e garagal mabɓe e garagal mon onon ɓe foof amin ɓooyi nande moon hande ɗo min jiimon